Eyi. Joomum nanata hay ɗemngal ngal. Te hay ɗemngal ngal o nanta. Film yon Aara Be ɓe nanɗo ndoga Ousmane en, nanta kam mbiya, "Ay Ousmane, kanko resi oɗo debbo, oɗo ko baam makko, kanko e oɗo jiidi baaba, on ɗo ko mawni." Te o tawa nanta e Arab haydara. Ina hawri de. Walla on njiyaani? Eyyo, ay. Gila e filmuuji en ɗo hay fof. Ah. Mi gila e filmuuji en ɗo hay fof. Hay fof. Joomum daro wiima kaari, wi ko ɗum ɗo o haali, kaari ko ɗum haali, kaari te a nanta ɗemngal. Tawa nanta ɗemngal. Hono faamirɗa ɗum? Eyi, ɗum ɗo, so tawi neɗɗo waawi heɗoriima noon teleeji ɗi. So Allah wallan en no ɓe keɗori teleeji ɗi, no ɓe keɗori no jinnaaɓe maɓɓe. Wonan huunde wonde faayiida. Ɓe teddina jinnaaɓe maɓɓe, ɓe keɗoo ɗumen. Eyi, jinnaaɓe ɓe kadi, kañum en kadi tinno bannge mum en o. E jannginde sukaaɓe mum en, woni no mbiɗa ni, gila e kelmeendi, sabu ɓiɗɗo foti ko toppiteede, foti ko janngineede. Ko huunde wonde faayiida no feewi. Kono mbiɗen ni hannde ko ɗo e duɗal gaynaako ngonɗen, eɗen njowa, tan eɗen mbaɗa e sukaaɓe ɓe wasiyaaji. En njii oɗo Mariette Deme, ko ɗo jannganno, o dumunnaaji ɓennuɗi, hawa dañi seedanfaaguuji, mi sikki hedde ɗiɗi walla tati kam. Mataw hedde seedanfaaguuji tati, o dañi ɗum ɗo e duɗal gaynaako, nde o janngat ɗo nde. Caggal mum o faati duɗal dowrowal nder wuro to. Kono haa jooni homo jokki, jooni noon kanko ne omo waawi haalande en hay so ko seeɗa e ɓure. So a yii neɗɗo ne jannga gila ko cukalel tokosel, haa o resaama, haa jooni omo jokki jaŋde nde. Mboɗo anndi so a yii fulɓe mbiyata njehen to hanki, to hanki welno. Eeyi. Maasinankooɓe mbii njehen to keeñen ko kooƴol taƴa wona ɓoggol. Eeyi, ɗum noon aɗa waawi haalande en heen seeɗa tan no njiiruɗaa jaŋde Pulaar, ɓure mum, ŋakkande mum e ko nanndi heen. Allah jaaraama, a jaaraama Ceerno Jabuwal. Kono kadi on njaaraama ɓiɓɓe fulɓe renndaaɓe nguurndam kala e sahaa. Kono Jabuwal wiiri nii tan, sabu neɗɗo alaa ko ɓuri leñol mum, kadi neɗɗo alaa ko ɓuri ɗemngal mum. Neɗɗo so janngaani ɗemngal mum, so teddinaani leñol mum, so hormaaki ɗemngal muɗum, mi anndaa ko foti teddinde. Sabu kadi jaŋde Pulaar ne, amin njii heen maanaa no feewi. Min ngalaa ko ɓuri ɗum, sabu min ngalaa ko ɓuri leñol amin. Alaa e sago noon min njannga ngal, sabu ko minen njeyi, min ngona hoɓɓe e maggal. Ko ɗum waɗi min njanngi heen, min nganndi heen ko heewi. Kay, anndu diine maaji amin, min njanngi Quraana ko goonga. Nde wonnoo Quraana kañum a janngat. Jannginde ma happa rutto kadi fira faccira ma e Pulaar. Aɗa anndi no woɗi. En dañii sodorde ganndal. Alaa e sago ma nder maggal. Kadi Lahdari o, machallah, min njanngi heen anndu diine maaji amin, min nganndi heen diine amin, no min ndewri Allah fof. Ko ɗo min ɓeydi anndude men nam. Ko yettere Allah no feewi, min ngalaa njoɓdi makko. Sabu kanko no ko ceerno tiiniiɗo, ko ceerno muñɗo. Gila e almuɓe gulaali haa e fof. E almuɓe mettude fof. Hatta duɗal ngal hannde janngi ɗo duuɓi 6. Machallah. Kadi neɗɗo dañda ɓuri leñol mum. Janngoyde duɗal dowrowal haa jooni a woppaani. Mbele aɗa jogii heen faandaare wonde ko wayno won ko njiɗɗa wonde walla won ko njiɗɗa waɗde, kono aɗa jokki tan a woppaani, hol faandaare ma ɗum? No mbirɗa ni tan, min njogii heen faandaaji keewɗi. Sabu amin njanngiri pour min ngannda heen diine amin, amin njanngiri pour min ɓamta heen leñol amin, amin njanngiri kadi pour hamin njoɓta heen woɓɓe. Sabu neɗɗo, so a anndi kadi wiyete ko anndi. So Allah waɗi haa a janngi a anndi, kadi ɓesnguuji goɗɗi nana ngara. A waawi udditde duɗe njanngina heen. Kadi so a janngi kadi a watti yiide binndi, machallah, gollal garngol fof aɗa waawi gollude heen. Sabu a waawi ƴetteede ga hannde golle goɗɗe. A tan kadi a yiya binndol, njaaɗa fof a gollat. Ɗum kam ko yettere Allah. Hannde kam wonaa to Pulaar, wonaa to Français, wonaa to Arab. Hannde kam kala ko mbaawɗaa heen janngude, ko yettere Allah. Sabu huunde fof ko binndol golli ɗumen. So neɗɗo yiyata calcul, yiyata binndol, on waawaa yahde hay nokku. Sabu no Jabbal wiino yimre nimsa jaŋde nde tan. Mo yiyata binndi, on waawaa gollude hay nokku. Ɗum mbaɗa yahde fof a tampat. Sabu hannde kala ko mbaɗa gollude aduna ko binndol reeni ɗumen. Ɗum waɗi amin njogii heen faandaaji keewɗi kadi, amin njiɗi udditde heen duɗe. Min njannga sabu neɗɗo waawaa yoɓde ceerno mum. Kadi alaa e sago ngettoɗen, hay sinno en mbaawaa ma en ngetto yoɓde mo. Kadi ma en nguddit duɗe. So Allah newni, inchallahu rabbi, eɗen njiɗi waɗde duɗe goɗɗe. Haa Pulaar o ɓeydo yeñnaade, haa ɓeydo yaajde, haa ɓeydo yaarude yeeso. Sabu enen en ngalaa ko ɓuri leñol mum. Yiɗde tan kono leñol ngol yaariri yeeso. Allah jaaraama, on njaaraama. E moƴƴi, jaaraama Mariétou Mansour Déme, no wii ni, jogii heen faandaare keewɗe, sabu hay dowrowal to oɗon njannga heen ko faati e mecce, waynaama Tidiane Kassé ne janngina on toon ko faati e mecce. On njanngi heen toon, gila gay duɗal gaynaako ni, on njanngi heen même hoore mum ndefu. Hay ndefu, enen njanngatnoo ɗum ɗo e duɗal heen. Kono rewɓe, kono en njanngi ɗo holno defo wayata, e holno laaɓirta, e holno toppitorto laaɓde laaɓe makko e ko nanndi heen. Wayde firti, ene heewi nafoore. So jannginaama ɗo, holno waɗata haa ndefu o feewa, tawa sumataa, bonataa, ɗum ɗo makko ñaametaake. Woni no mbirɗen ni, yo renndin bagage makko fof haa laaɓa, haa laaɓa, o huɓɓa jeyngo, o jooɗo, o huufa. Tawa wonaa o huɓɓi jeyngo, omo waɗi nebam e jeyngo, homo doga, homo yiiloyo unugel walla homo ƴeewa e lamɗam. Hankadi wonata ko togga, duka, defta, tikka. Ha, neɗɗo ina e defa bone rotta seeɗa. So yiɗaa waade noon, holno foti waɗde? Foti tan ko toppitaade barme kadi. Defo jeyaa koyngal keewngal. Joomum fawa barme, no debbo no wiiri ni, dogana ga ƴeewa galle hoddiiɓe laaɓe. So aɗa fawi nebam, ngarta tawa nebam huɓɓi walla woodi no wayi. Maaro baali, waɗi firti kadi ko barme o sohlata fof. Eeyi, ko ma ɓadina ɗum fof ɓadini. En njanngi ɗum ɗo e duɗal. E gila e kadi no mbiɗen ni laaɓe, en njanngi ɗo hayno cukalel foti findinireede. Firti ko neɗɗo o ne janngine ni, sabu cukalel, neɗɗo so hay mawɗo so ɗaaniima, ngaandi ndi fendoto. So ngaandi ndi fendiima, so a yettiima a tappiima hello giddat. So giddi, a yiyata makko omo wayno kaangal ni, omo futtini gite, omo ŋaaño, omo garbi, to firti ko hakkille o araani. Walla dillere waɗa, o waɗa birguet, ga wonno damal, o doga o faya hedde suyru suudu, o fero toon baafal, ɗum ɗo, o doga o arta ga en. Wayde firti neɗɗo o, hay so ene jogii hay tawde cukalel ɗaani tan cajjitoreɗaa ngel noon, ene waawi ngel daña rafi e ko nanndi. Eeyi, wayde firti ko jaŋde, ko huunde wonde fayida, kala ko heɓoto e ɗemɗe keddiiɗe hannde o ene keɓe e nder fulfulde, sabu ken yimɓe ɓe ene janngina, ene neha, ene janngina cellal, ene janngina pinal, ene janngina taarikaaji, ene janngina diine. Ɗum ko huunde wonde fayida. Fof hannde heɓiima heen. Joomum en njanngi heen cellal, njanngi laaɓal, njanngi ndefu, njanngi mecce. On peewi, on njannginaama ɗo peewnugol caabune en, madaare en, oɗon njogii INSEE donc a woni noon toon. Ko ɗo e duɗal gaynaako keɓ ɗum ɗum. Ɓay firti no mbiɗon ni, jaŋde nde ene waɗi nafoore no feewi, feewi. Ko wonaa jaŋde aba ɓaca tan. Eeyi, ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama. Ko ɗo e duɗal gaynaako wonnoo. Hannde ñande dewo hoore biir, no hawre 15 lewru meɗen Mboy, hitaande 2026. Ene mbaɗatnoo ɗo tan yeewtere pour jowgol duɗal gaynaako. Ɗum noon, en calminii banndiraaɓe fof, kono kadi jaaraama kadi karalleeji yanke jogiiɗo caméra o. En calminii sukaaɓe duɗal gaynaako fof e wallidiiɓe mumen.